Tingani fladu. Korkala manager. Oh. Tingani fladu music. Ala nam ko fali. Koko. Abdallah. Grandjo, kakarje do ari ne baani ko ari do o bonna ne ngal dewgal wadi fere kisan wadi fere kisan yen ko onta ande kiki de yaay ton bonne ngal dewgal da holi be waay dum do holi be no waay bonde ngal dewgal ha waay joni ndara fere e yaay ndare ba ngal bonudo Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Bonjour ma. Salam alaikum. No golle de. Ala to. Eyo. Yo. Tana ala to. Jandu. Eyo. Karam koy. Nam. Aray ko menen hoyti ko munga. Eyo. Den hebi do ande. Hmm. Don me faray. Hay so halali. Min do mari kan hebi ande. Den ande wona jommu yottinta. Ko yottinta dum? Ko. Ko wadi mi pukunuko. Bismillah. Aray. Mi do wadde kisan. So hewti ka antum? Ko dum do yetti nan tan ko addi on konka an nangi do dandi an sidan hibbi hore ma hara ya golle ma boni aduna woto jalan mi do yidi ma landa do hunde wotere janto dalan ko lawol hongol addi ko cukaloy do tatoy ka an do ande mi do wala ko da jam ko ko da bona ko da ala na haja ko na jam ko da bona fu fata ma dan kal ko ko dai ngar wato adam ye do bon da ko jam bismillah minani ko halato jonno hida way dum bonnude ka a wawa bonnude kay so Allah jabi jabana awa hino o butel do o bidon momi okion ay o bidon sirruji kala ko andudo noy ndu jaralu no derdo si o yehi ko wurere watto wanci non ton ha bidon aray hakunde fati non ha fata hakunde mabbe gorko on piay mo hawtuta jija awa no ndiyan na wulirio kono hakunde mabbe wulirta ko mi wete pou kunu menen ka dara ko dum do me fala si tawino marsi adon ko ankom si tawino marsali woto jonnan hay mbudu na porlen non cerno si mi weyali on non haray ko non addi guerre hakundeji men wa salam ala yehe min ko mi wete pou kunu on jarama bismillah yehe on jarama
jappone ma dawo ngam ko jam ki wonno ko ya sawal jam tan e dai wallahi dallahi go lawo e me ko ko no addi do ma dan jor la baado no mariya so fe e jam billahi e jam billahi ko me ko billahi do be to ki me moyano e degno don boy kanko billahi no wadi moyano me wayri ma de jam tu woni jam billahi ko ya so musa madam o maran jor la baade billahi ngi do ma da billahi Ono wiete da min ko binta am wala ko to gareje ma inter jono ari do landi fima men marta ah jon e mi non dum mo yanon ni bi go yeydo jono e bido no mi jidi mo do disa landi dum mi arta yande ono gara habbo habbo mi noddamo sa joni